ɗum noon bandiraɓe mi salmini on mi juurima on en garti ɗo henna e continude golle meɗen ay serveur men AB Connect hono contrôleur de domaine mo jinɗen wadde joni joni o waɗi redémarré o gayni kuɓɓen mo mbaɗen mo ouvrir session administrateur e nder makko ƴeewen holno adori donc sen naati e makko en gayni tan emen gandu so tawi voilà donc ɗo henna naane ko administrateur woni ɓolo woni hen joni o waɗi AB connected AB-connect / administrateur ɗum firti ko o natti wonde ordinateur simple o wonti serveur directement donc ɗo se mbaɗen mo mot de passe mo cuɓinɗen hono mot de passe administrateur ko ɗo henna o wiya yen pat sen gayni tan min jii naane ko mbaɗɗen ko o joginoma inde hono SVAB connect o joginoma adresse IP hono 192.168.100.252 o sen naarino e option ji makko o wala DHCP o wala DNS o wala serveur ADDS donc ɗo joni sen naate makko tan min gandu ko heewe makko change donc ɗa nane o wonno ko groupe de travail joni o wonti AB-connect.labo ko ɗum bonnoɗen nane joni serveur men wonti serveur de domaine contrôleur de domaine o jogimi inde makko o joguima adresse IP makko o joguima ganduɗa rôle DNS makko donc sen mbi sen naati DNS makko tan min jii alors jafoɗon de DNS makko donc o jogima service ADDS DNS service de fichier donc ɗo DNS makko nin SVAB connect on jogi ko wiyete zone direct hono zone direct makko sen naati zone direct jiyen mo ko adresse IP makko nin ko adresse IP statique omo jogui inde mo ganduɗa mono tofto omo jogui sen jiiɗi famde inde makko so tawi omo notoro ɗum tan mbaɗiren ni NS lookup alors est ce que sen mbaɗi ni omo noto ordinateur o omo noto omo wawi wadde ko wiyete pinga 8.8.8 hono woni adresse IP de Google mo ganduɗa ordinateur men hande ne wawi yaltude internet est ce que sen mbaɗi directement google.com est ce que Google ne noto donc ƴeewen so tawi ɗum ne yaha walla yaha donc Google ne noto donc woni holɗum ɗum ɗon firti oɗo diagnostic mo mbaɗɗen joni est ce que nom de domaine men ene noto donc en fait eɗen mbawi wiide serveur men o il est capable aujourd'hui hande wadde traduire des noms en adresse IP en mbimo yo holko woni Google hol adresse IP Google o wi adresse IP Google ko 142.250.168.182 en fait ɗum ɗon firti holɗum so tawi yeehe internet a wi www.google.com way kono tappuɗa ko 142.250.172.142 donc bandiraɓe ɗum ɗon neni serveur men AB Connect nan ɗon o waɗi DNS o waɗi contrôleur de domaine makko donc vérification ngaji ɗi neni donc gañi mbiyen bandiraɓe tan yo mbat no mbaɗirɗen ni seesa seesa dutto caggal so tawi famani namdo so tawi famani beele eɗen mbawa wasde dadde ɗumen ko golle jiɗɗen wadde ɗe so jiɗɗen ko famnude yimɓe jiɗɗen kadi ko hollude no waɗirte beele goto foof yaara ko teppel teppel ɓurɓe famde ɓe jawa famde
jiɗɓe jog hokkede kadi dawal holno beele ene paama mbawa kadi hokkude komin dawal beele ene paama. Donc bandiraɓe AB Connect ɗum addanno on. Donc eɗen mbiya kadi ha joni bandiraɓe yo mbat abonné chaîne he, yo mbat partagé chaîne o beele chaîne o ne yaaja kadi informatique wawa jangguede ɗemgal pular. Mi salmini on, mi juurima on, kadi eɗen mbiya bandiraɓe yen ñalle jaam ha kadi gadden vidéo ji goɗɗi, continue vidéo ji so to Allah jaaɓi min gaddu vidéo ji goɗɗi hono vidéo ji bawɗi hono DHCP holno mbaɗirten serveur e oɗo woni hono serveur men de base ganduɗa eɗen mbawa wadde hen ko heewi bandiraɓe. Kadi kala jeeɓowo en kadi kala ndarowo ɗiɗo vidéo ji beele ene wawa rewde hen eko mbatten ko janggo ene wawa kadi continude ɗe ɗon golle. Donc ha joni mbasoni yejjidde wadde abonné chaîne he. Darde meɗen ko yo pular jangge e taw ko informatique jangge e ɗemgal pular tade ko pular mawni tan leñol ngol mawnan janngude ɗemgal mum ala ko ɓuri ɗum yodde, ala ko ɓuri ɗum welde. Donc janggane ɗemɗe meɗen, janggane e aada men, janggane culture meɗen informatique taw koye ɗemgal pular. Donc AB Connect salmini on, juurima on, eɗen mbiya bandiraɓe ha joni yo continue yagnude chaîne o, yo continue kadi daranade chaîne o. Chaîne o so darima kadi eɗen beltono yimɓe no fewi, eɗen beltonoɓe no fewi e darde mabɓe, eɗen beltonoɓe fewi kadi e gonka mabɓe. Chaîne o ko chaîne mon, chaîne o so yaaji kadi ko onon jañi ɗum. Donc bandiraɓe on jarama, on beltanama no fewi. Kadi eɗen mbiya bandiraɓe yen ñalle jaam ha yeeso kadi ko lawol. Mi salmini on, mi juurima on, yen ñalle jaam.